Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل سبحانه في محكم تنزيله: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الذي صح عنه صلى الله عليه وآله وسلم قائلا: الدنيا متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. عباد الله، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لعل هذه المقدمة الوجيزة تدل على المراد في هذه الجلسة، ألا وهو كيف تختار الزوجة الصالحة أيها المسلم. ونسأل الله تعالى أن يصلحنا، وأن يصلح ذرياتنا وأزواجنا، وأن يصلح جميع ذريات المسلمين، إنه تعالى ولينا ومولانا، نعم المولى ونعم النصير. Haray lan yetta Allahu tabaraka wa ta'ala, on mo tawta ko kanko woni waɗuɗo ko ko wiyetee desal, ko ɗum woni binndere kala maloore e binndere kala deeƴere ka ngurndan aduna ɗo. Lan seedo kanko Allahu tabaraka wa ta'ala, kanko tun woni handuɗo e dewal goonga. Kala rewaaɗo mo wonaa kanko, dewal ngal nafataa rewɗo on. Ko kanko tun lunndetee, lunndiiɗo on lorroroo ko lunndii kon. Kanko woni wowluɗo ka deftere makko teddunde, o wi'i, hino jeyaa e aayeeje makko ɗen, nde o tagani on immorde e pittaali mooɗon sonnaaɓe, fii yo on deeƴu e maɓɓe. O waɗi hakkunde mooɗon ko ko wiyetee giggol e yurmeende. Tabitii wonii e ɗen ɗon golle, aayeeje moolanaaɗe ɗe Joomi men anndirtee, kono ko wonande yimɓe ɓe tawta hino miijitoo. Lan seedo Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ko jiyaaɗo Allahu tabaraka wa ta'ala, wanaa reweteeɓe, ko ɓe nelaaɓe Allahu tabaraka wa ta'ala, wanaa ɓe lunndeteeɓe. Selli e maɓɓe kamɓe sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓe maaki aduna on o foppu makko ko dakamme. Ko ɓuri moƴƴude e dakamme ngurndan aduna e dow banii Aadama ko arkiseede sonnaajo moƴƴo. Ɗen toro Allahu tabaraka wa ta'ala nde o moƴƴinta en, o moƴƴina sonnaaɓe meɗen ɓen, o moƴƴina ɓiɓɓe ɓen, worɓe e sonnaaɓe, o ɓeyda feppinde ɓerɗe ɗen, o pottina konnaaguuji ɗin. Ɗen toro Allahu tabaraka wa ta'ala nde o nafirta en diina makko kan, o moƴƴina battaneeji ɗin. Haray unwaanu on no gasa o tindini e dow faandunde nden. Unwaanu oo ɗoo jilsa woni: "Kayfa takhtaru zawjata saliha, ayyuhal muslim?" Ko honno waawataa suɓorde sonnaajo moƴƴo, ko an yo oo ɗoo julɗo? Ko waɗi ko ko wiyetee moƴƴere, ko non woni manatu kulli matlub, ko ɗon woni ka wennga kala ko wonaa ɗaɓɓeede. Kala mo yiɗaa no dillana huunde, no ɗaɓɓa goɗɗum, ko moƴƴere o faalaa. Kala mo yiɗaa mo hino yanngo. Ko ñongi jannga, si mi pare jannga, inchallah. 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 E haray Allahu tabaraka wa ta'ala, ko kanko waɗi malal e bani Aadama e ɗan ɗoo ngurndan, o waɗi ɗum e desal. O waɗi ɓuttu bani Aadama e ngal ɗoo desal. Sikke woo alaa wondema desal ko neema moolanaaɗo jeyaa ɗum e neemaaji Allahu tabaraka wa ta'ala. Sonnaajo waawataa yondinaade gaa e desal, gorko waawataa yondinaade gaa e desal. Bi ma'ana sonnaajo waawataa wonde ɓaawo gorko, gorko waawataa wonde ɓaawo sonnaajo. Joomi men waɗii ɓe ko ɓe cinkondirooɓe, yaadooɓe. Gooto fow e maɓɓe hino heɓɓitoo, hino tambitoo ɗimmo muuɗum ka lo'iri ɗon. Gooto fow e muuɗum hino wallitoroo ɗimmo muuɗum ka lo'iri ɗon. Gooto e maɓɓe fow hino timmina ɗimmo muuɗum ka o ɗuytorii ɗon. Ko ko wi'etee desal, ko ɗum woni ko reenata dental julɓe ɓen, immorde e ñabbeeli bonɗi saakotooɗi e ko nandi e muuɗum. Ngal ɗoo desal kadi ko ngal ƴanngal reweteengal e mu'um, haa ndii ɗoo jiidi ndi reenee, ndi waawa duumaade, ndi yaha laawol mayri haa ñande Allahu tabaraka wa ta'ala waɗi ko saati. Ko ɗum si Joomi men tabaraka wa ta'ala waɗiri neɗɗo on lontotooɗo ka dow leydi ɗo, rewni ɗum e tawgol ko o neɗɗo lontotooɗo. Himo waawi jibineede ɗo, o wuura haa ñande goo kanko kadi o jibinane. On ɗon mo o jibini kadi yaha haa ñande goo taw ko kañum jibinante. Ko ɗum woni lonto alkhalifa. Gooto fow e meɗen ko o lonto. Ko ko wiyetee desal, Allahu tabaraka wa ta'ala shar'inii ɗum fii mooɓindirgol hakkunde ɓerɗe julɓe ɓen, pottina hakkunde ɓerɗe julɓe ɓen, dogidugol potto, dogondirgol pottondira. Joomi men shar'inii ngal ɗo desal fii mooɓindirgol e ɗum hakkunde ɓeynguureeji ɗin. O ittira ngal ɗo desal ko woni hakkunde yimɓe ɓen kon immorde e konnaaguuji e ngañaneendiiji, haa ko ko wiyetee giggol e jogondiral ɓeydoo hakkunde ɓee ɗoo yimɓe, haa ɗum wona sabu ko haɗata taƴondirgol maɓɓe, ko haɗata pottondirgol maɓɓe, haa ɓe fow ɓe waawa wonde junngo wooto wallindirayɓe e dow kala ko yani hakkunde maɓɓe. Desal hino jeyaa e ko shar'iniraa ɗii ɗoo piiji. Nde tawnoo no, musiɓɓe julɓe, en yi'ii ɓe wi'i ko wiyetee azziwaaju ko ni'ama min ni'amillaahi ta'ala, ko jeyaa ɗum e neemaaji Allahu tabaraka wa ta'ala. Ɓe wi'i neemaaji ɗi Joomi men waɗani jeyaaɗo ɗin fow, hiɗi yiiloo takko piiji ɗiɗi. Kala julɗo annduɗo ɗin ɗon piiji ɗiɗi, o waaway daranaade fii yo on ɗon neema heddo e juuɗe makko. Kala welsindiiɗo e ɗin ɗon piiji ɗiɗi, o anndataa nde neema on yehi acci mo. Ko waɗi ɓe wi'i, "Fa bi shukri ni'ami tazdaadu wa taduum." Ko yer ko neemaaji ɗin yettaa woo, ɗi duumii, ko yer ɗum kadi woni ko ɗi heddi. Joomi men wi'i, "La in shakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adhabi la shadid." Si on yettii neemaaji ɗi mi waɗani on ɗin, e mi ɓeydanay on. Si on welsindike, on yettaali, on yeddi, ɗum ɗon hino jeyaa ko wonata sabu haa mi ɓoora neemaaji ɗin e mooɗon, ɗum rimana on satteende ɓitteende moolanaande nde on townataa fii muuɗum. Haray ko ko wiyetee neema, ko tashrifu wiyetee, an ni'matu tashrif. Neema ko teddungal. Kala mo Joomi men soggi neema haa tawni ɗum, haray wi'en o soggi teddungal haa o jonni mo. Neema ko teddungal. Ɓe wi'i non, "At-tashrifu yaqtadi at-taklif." Ɓe inni, "Faman hafada wa ra'a ala taklif, dama indahu at-tashrif. Wa man tawahana wa taghafala an taklif," ɓe wi'i, "suliba minhu at-tashrif." Ɓe wi'i, neema si Joomi men soggi ɗum haa tawni bani Adam, haray Joomi men neema mo soggi o jonnu ma woo, haray no woodi ɓaawo on ɗon neema ko o fawu ma. Neema tashrifun bila taklif la yumkin abadan. Abadan, hay yimɓe ɓen waɗataa ɗum. Kala mo yi'uɗaa waɗanii neɗɗo teddungal, waɗanii neɗɗo neema, waɗanii neɗɗo moƴƴere, haray nden ɗon moƴƴere e on ɗon neema, haray no woodi ko woni ɓaawo nden. Ko nden ɗon reenirtee nde heddoo, maa ko nde reenirtee nde ɓeydoo. Ɗum hara ko hakkunde men ga. Hino jeyaa e neema ɓurɗo mawnude, neema desal. Hino jeyaa e ko neemaaji ɗi reenirtee, ashuur bi taklif. Faamugol neeminɗo ma ɗum ɗo on, no woodi ko o fawu ma e ɗum, ko si a daranike kon ko o fawu ma, o duuminana ma ko ko okku ma. Ko waɗi Joomi men wi'i, "Fassalihatu qanitatun hafizatun lil ghaybi bima hafizallah." E moƴƴuɓe ɓen ka sonnaaɓe, ko ɓe reenotooɓe, ɓe ayna ɗum ko Joomi men aynini ɓe, sabu ɗum ko Joomi men ayni ɓe. Ko ɗum ɗon ɓe reenirta ɗum. Haray ɓe wi'i, anngal aynugol oo ɗoo neema, e anngal wattugol hakkil e oo ɗoo neema, bal e anngal faamugol taw desal ko neema, hino jeyaa e ko julɓe ɓen jarriboraa hannde, e ko karamokooɓe wattooɓe hakkil konti kalkili haa anndi ɓe wi'i, no woodi e leyɗeele julɓe ɗe tawta ihsa'iyaat, kontanɗe maɓɓe par hitaande, hitaande haa hitaande. Si kontaama e nder leydi ndin fow, jommbaaɓe serta e nder hitaande wootere nden, Ɓe wi no woodi leyɗele julɓe wonɓe heɓude guluuji njeegayo seeraaɓe e nder hitaande wootere. 60,000. Guluuji 60 nder hitaande. Hara ɗen ɗon cerge guluuji 60 fof hakkunde julɓe ɓen, si a jokkiti cergal fof ko woni sabu maggal kon, a taway fa sababu taafihun jiddan. Tawa sabu senduɗo ɓe on, wana ko diina newni ɗum ɗo yo sendu resindirɓe. Ɓe wi fi honɗum? Ko woni sabu mum ko adamu shu'ur bil mas'uliyya, wa adamu shu'ur bin ni'ma. Ko angal taw faamugol ɗum ɗo ko neema, e angal faamugol neema no haton jinni e aynugol ko fawira ko. Ɗum noon hino jeya e ko haana faamede. Joni noon ɓayri desal hadafu on, sen faala en lando to sonnaaɓe ɓen, arten lando ɗen worɓe ɓen. Kala immiɗo haa faala sonnaajo, si o wowli bilisanil haal aw bilisanil maqal, haray ko faala e sonnaaɓe ɓen ko moƴƴo. Sonnaajo si yehi haa wi'ino faala resowo ɗum, si o wowli ka ɗengal ma o mari, haray ko wi ko faala ko neɗɗo moƴƴo e wonu modi makko. Joni noon lutti ko honɗum woni moƴƴo ka makko kanko. Taw si himo andi moƴƴo, kono haray ko moƴƴo o faala. Sabu na kala faalaɗo moƴƴere andi moƴƴere. Wana kala faalaɗo moƴƴuɗo andi moƴƴuɗo. Woɓɓe no yiɗi moƴƴuɗo, kono hara ɓe anda moƴƴuɗo. Woɓɓe no yiɗi moƴƴere, kono hara ɓe anda moƴƴere. Kono noon kam fuu ka worɓe e ka sonnaaɓe, gooto fof e maɓɓe ko faalete, ko moƴƴo ko ɗum si suɓay. Mo suɓi, koko moƴƴi faala. Jon non on ɗon shu'ur, faamugol nden ɗon huunde wonde ɗon suɓetende ɗon. Ha ton jinni karamo ko ɓe wallini, an gorko faalaɗo resude, ko laawol hongol rewata haa suɓoɗa heɓa sonnaajo ma on, hara ko moƴƴo. An sonnaajo wonɗo faalaɗo reseede, ko honto rewata haa heɓa gorko reso ma on, hara ko moƴƴo. Ko hombo kadi woni moƴƴo? Fi nafsil waqt. Ko waɗi ɗiɗo, sonnaaɓe ɓen e fayɓe ɓen, hino jeeya e ɓurɓe majjeede moƴƴere e moƴƴuɗo. Ɓe ɗiɗo kadi hino jeeya e ɓurɓe majjeede bonɗo e bone. Ɓe ɗo ɗiɗo. Ko ɗum si joomen siforiiɓe ɗuytagol haqqil e diina. Jooni noon ɓe wii ka suɓagol ɗo sonnaajo moƴƴo on. Si en wii gorko no yiɗi sonnaajo daneejo, maa himo yiɗi ɓaleejo, maa himo yiɗi njano, maa sembuɗo, maa himo yiɗi juutuɗo, maa kanko ko daɓɓo ɓurani mo, e kala sifa mo addi e mo faala on ka mbaadi, haray himo wattori nder ɗon yo taw tun ko moƴƴo. Ko waɗi, so woni daneejo, o woni ɓaleejo, o woni juutuɗo, o woni sembuɗo, o woni sewɗo, gorko hay e gooto kala e ɓeeɗo mo o faala, hara ko on ɗon noone kanko o faala ka mbaadi, si on ɗon woni yennoowo, haray o faala kam. So woni dartotooɗo, o mettitay mo. Si o wodi jogike sifaaji goo, on sifa mo faalanoo ka mbaadi ɗon, jikku ngun bonnitay ɗum. Ittay ka ɓernde makko. Ko ɗum sa yi'ay woɓɓe no wi'a, "Min miɗo yiɗuno kono mettitila." Wana mbaadi ndin, woodi ko yani e mayri ko mettintinni mo mbaadi ndin. Ko jikkuuji jom mbaadi ndin mettintinni mo mbaadi ndin. Ko waɗi hay gooto yiɗa debbo labaaɗo yennoowo ɗum. Ka, ko mbo non e resooɓe ɓen añi labaaɗo? Na? Sonnaajo hay gooto yiɗa gorko labaaɗo, piyoowo ɗum, ɗaloowo ɗum. Ko hombo e maɓɓe añi gorko labaaɗo? Kono taw si mo yiɗi yo tawor himo labaa, o piyay, o yennay, o okkorta, o ñamminta, o dépensata, yo taw tum mo labaa. Ko sonnaajo hombo faala o? Ko gorko hombo faala sonnaajo labaaɗo ko mari ngari wo, hay si o yennay, hay si o piiridete, hay si o wujjay, hay si o jattay, hay ko watta wo yo taw tun himo labaa. Ko hombo e marɓe hakkilɓe en faala o sonnaajo? No woodi? Jooni no wo aw ko honno suɓorta sonnaajo labaaɗo? Suɓorta sonnaajo jon jawdi, ma jon dambe. Ɗiɗo fuu hiɗi ara e neɗɗo ɗettamo hiɗi e makko, kono taw hoore on ko ko nelaɗo on sappini kon, sonnajo on ko o jon diina. Yo taw gorko on ko o jon diina. So on suɓondiri sabu diina tun, ko ɗon hisoyton on fuu. Kono non ka suɓondirgol ka diina ɗo kadi ɗuuɗi suɓorooɓe diina tawa wana goonga ko diina ɓe faala. Ko waɗi, si a suɓori sonnaajo sabu diina, o ardi e waɗugol diina ka maaɗa kan, diina ka o waɗata waddi on haray a fenay na jon diina faalanoɗa. Ka, sa wi min ko sonnaajo julɗo, rewowo joomi mum mi faala. O ari hino ardi e ɗum, juulugol jemma makko waddi on, horugol mo ñalorma naafilo waddi on, janngugol mo Qur'ana waddi on, buumagol mo waddi on, ko sonnaajo julɗo moƴƴo faalaɗa. Ɗum ko goonga ni? Na? Na goonga. No woodi wowlooɓe ɗum hara ko haala wi tun. Sabu yo julɗo wi kadi ko keefeero ɓuraninmi wela fii. Sonnaajo kadi si wi min ko jon diina mi faala, ko ɗum mi habbi, si mi heɓa ɗum mi muññike. Si on ari buumo waddi on, habbiɗo jon diina. A heɓi on, on o wi buumo, a wi, "Ɗum waddi on," taw haray si ko goonga. Yahu janngoya waddi on. Jooɗo ka suudu habboɗaami mi adda ko ñaama waddi on. Ko jon diina o habbino, taw si ɗum ko goonga. On anndi buyno wowlude ɗiɗo konnguɗi, kono si ukkondiroyaama, tawa ko wowlano kon wona. Fulɓe Fuuta ɓen wowletee ka soppugol falawal ngal, wona kan wowletee ka kabureeru bayilloojo on. Buyɗi wowlata ɗin atto resude e atto reseede, si dewgal ngal timmi, a taway hiɗi potti ko ɓe onno wolde ko. No woodi ka ala? No woodi. Jooni non ko laawol honngol reweten haa ɗum ɗon iwa? Koye taw an ɗaɓɓoowo jon diina on, taw an ko a jon diina. Yo taw an jon diina on ko ɗaɓɓata ko jon diina. Haalaaji ɗiɗi no ɗon. Yo taw an ko jon diina ɗaɓɓata. Yo taw an ɗaɓɓoowo jon diina on ko a jon diina an tigiri. Ɗon haray moƴƴi. Kono sa ɗaɓɓi jon diina tawi a ala diina, si ko jon diina heɓoyɗa on fottata. Ka on fottay? On fottata. Jon diina wawata immo juula jokko haaju ma. Jon diina wawata wondiron non. Ka o waway? Jon diina wawata yahu janngoya diina, en hawta kaburu. Yahu janngana hoore ma. Jon diina wawirta non. Si ko jon diina ɗaɓɓaynoɗa, a heɓay on tun haɓo. Ka on yaaday? On yaadata. Jooni non ɗo, buy e kadi e yimɓe, ɓe hoditoray ko ko wiyetee az-zawahir. Ko waɗi feññingol huunde e wonugol huunde nden, ina woɗɗondiri buy. Ɓe wi ñande go Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, yimɓe ɗiɗo meeɗi heɓude lurral, ɓe yehi ka mahkam, ka ñaawetee ton, tawi Umar no ton. E nder ko ɓe lanndondirta kon, oya wi, "Min miɗo mari seede e ko ko mi woni wowlude ɗo." Ñaawowo wi, "Ko hombo woni seede ma e ɗum?" O wi, "Ko kaari." On noddoya. Fii en faamu, ko ko wiyetee feññingol moƴƴere, hara wana woni, na moƴƴere woni e mum, ɗum neeɓi ka fuɗɗi. Ko ɗum ɓurno lorrude Nelaaɗo e ngurnam maɓɓe ɗam woni naafiqiyaagal. Naafiqiijo ko feññinoowo goɗɗum suuɗa liddu ɗum, ma suuɗa goɗɗum feññina liddu ko suuɗi kon. Ɓayri noddaaɗo on ari seedagol, ñaawoowo on wii mo, "An, ko an o noddi ya seedano mo, ɗa waawi mo seedanaade?" O wii, "Hii, ɗo waawi seedanaade oɗo." O wii, "Koye honɗum, koye dow honɗum tippata seedanoɗaa mo?" O wii, "Ko ɓay miɗo anndi mo." Umar ibn al-Khattab wii, "Awa darto ɗon seeɗa. Hiɗa anndi o?" O wii, "Hii." O wii, "Kono no anndirɗaa o?" Umar ibn al-Khattab wii, "Ene, hal anta jaruhu alladhi ya'rifu madkhalahu wa makhrajahu?" An e o ko on kawtal, hiɗa anndi ka o yaltirta e ka o naatirta ka suudu makko? Hiɗon hiɓɓondiri ɗon, ɗa anndi o tigiri o naati o yalti? O wi, "Oye, Mi anndaa hay ka o hoɗi. Wogo. Wallinen kolli. Ko ɗiɗo neɗɗo anndirte. Wonaa ɗiɗo noon neɗɗo yi'irte. Hiɗa yi'a mo a anndaa. O wi'i ko o kawtal ma mo hiɓɓondirɗaa suudu mu'um. Yaltugol makko e naatugol makko no laaɓan ma. O wi'i mi anndaa hay ka o hoɗi. O wi'i wallin honɗum? O wi'i hal sahabtahu fi safar alladhi tu'rafu bihi makarimul akhlaq. An e o, on meeɗi setodude setew ngu tawata feññinay jikkuuji yimɓe ɓen. Sabu setew si juuti seeɗa tun, sa waynondire neɗɗo nga yetto no wa'i. Hara kadi ko non o wa'i. O wi'i o haa hannde men hawtaali laawol. O wi'i wallin kolli, o wallino o wi'i hiɓi ɗiɗi. O wi'i hal amaltahu biddinari wa dirham alladhi yu'rafu bihi wara'u rajul. An e on meeɗi gollondirde hara ko mbuuɗu kaŋŋe haalis ɓisi hakkunde mooɗon. Ko feññinta rentaare neɗɗo e anngal rentagol makko ngol, ɗum feeñaniima e gollondiral o. Haa ka o yiɗi mbuuɗi, haa ka o watti hakkille mbuuɗi, ɗum no laaɓan ma, wo o men meeɗaali gollondirde, mi anndaa ɗum ɗon fof e makko. Umar ibn al-Khattab wi'i, on say fa saha. O haaci dow. O wi'i, a seedike ko a anndaa. A seedanike kadi mo a anndaa. Dow o haaci, saha. O wi'i, la'allaka ra'aytahu qa'iman, qa'idan, yusalli fil masjid, yarfa'u ra'sahu taratan wa yakhfiduhu ukhra, faradda ar-rajul an na'am. Faqala lahu Umar, idhhab fa innaka la ta'rifuhu. O wi'i, o, ganndal ngal joganiɗaa mo ngal, no gasa ka ka juulirde won ɗon fottude. So o naati ka juulirde ko wonɗaa mo yiirude, ko turagol, e ɓantagol, e sujjugol, e tayyagol, e salmingol, waasere needi heƴataa feññingol ɗon. Ko ɗo won ɗon yiidude, ko ɗo won ɗon sertude. Ka. O wi'i, hii, jikku feeñataa ɗon. Na ton won ɗon fottude? O wi'i ko ton. O wi'i, oo ɗo on a jeyaaka e seedantooɓe mo ɓen. A anndaa o, an on yahu. Addoyi seedeego an. On ɗon yehi seedaake fus. Idan, Umar ibn al-Khattab ɓe sappike ɗo jaka, yi'ugol ma neɗɗo on tun no serti e anndugol mo. Yi'ugol ma ɗo tun kaari no acciti waare, no yaafi conci, no waɗi tiggahun, no waɗi kufunun, no waɗi no timmini, machallah. Hollaali ɗa anndi o. Yi'ugol ma sonnaajo on no buumi, no waɗi ɓaleeji, no daasa ka leydi yer ko daasi wo, hollaali ɗa anndi o. Seedee mu'um, ko woɓɓe ɓe ukkondirte e jamaa on ronkoya ɓe few. No waɗa ka waɗata? No waɗa. Ukkondire e jooɗe, jamaa on ronka ɓe few. Si ko sonnaajo on ɓe ronka mo few. Si ko gorko on ɓe ronka mo few. Ɓen na men torike on de sabu Allahu on, on jaɓata o inna ɗon on de ɗon on mi waawata ɗum. No waɗa ka waɗata? Umar ibn al-Khattab e maaki, yo jamaa on rento. Hoditorgol ko feeñi kon, alaa ko ɓuri ɗaynude hannde yimɓe ɓen, haa hewti hoditorgol bi zahir. Al insanu yuqbalu lahu al-zahir, walakin la yaghtarru bi zahir. Neɗɗo ko jaɓante ko ko feññini kon, kono ko feññini kon haanaa mo hodude. Haani wattude hakkil. Ɓe wi'i tawi neɗɗo heɓi ɗo haaju soodugol machine hun, ma soodugol galle, ma soodugol oto, o waɗay hakkil, o waɗa doy, o tefa, o lanndo, ɗum taw si no laaɓi, taw si ko joom mum jeyi, taw si ɗum no mari kaydiiji, taw si ɗum no mari titre foncier ka, taw si otowal ngal sattina ɗum jokka coko cakanno haa. Ɓe wi'i ɗu'um bonnantaama huunde sa soodi. Piyataama, yennataama, yaltintaama, waɗataama huunde. Si ko sonnaajo kan a yi'ay mo tun ngari kin wele, naata. Mo wolaniima wi'a ɗon hawri, ɗon. Ɗon yoni. Joka ko tawata aɗa waawi waynondirde e mum hara gooto wolantaama goɗɗum, naata e ko tawata sa wi a waynondira e muɗum no waawi aduna ma fof bon rewa ɗon. Dewgal no weli fii ɓuri cergal. Si a resa, sa accii jiwo goɗɗo, a jombanaali mo, a jomboyi nokku goo, hay si o monanike ma, o monantaako ma wa si a jombanii mo, on hawraali a jonnitii mo. Alaysa kadhalik? Ɗen jaɓi ɗum ka en jaɓa? Heɓa haaju jombugol. Annda kaari no mari jiwɓe. Wi'a, miɗo hulita min ronku fottoyde. Accaa mo ɗon. Yaha ɗaɓɓoya nokku goo ɓeyngu ara o annda a accii jiwɓe makko ɓen. A jomboyii nokku goo. Si ɗum ɗoo waddii on hawre nden fanɗay ɓuri si a jomban mo ronkuɗon fottude artirɗaa jonnuɗaa mo, jonnituɗaa mo. Ka en faamaali? Na? Jooni non kala ka wa'an maa nii, no lanndii dartoɗaa wattaa hakkil sewnaa ndarɗe si yaha, si naataa e mu'un. Ndartugol sewna ndarɗe ɗen fow ko honto hootata? Ko ndaarugol jikku ngun, e ndaarugol iwdi ndin, e ndaarugol diina kan. Islaamu on, ko honɗum woni sabu ko Joomi men shar'iniri dewe ɗen ɗe fop? Qaa'ida on wi'i, "Fama shuri'atil ibadatu illa li tahdhibi akhlaqil muslimin." Joomi me'en nafitortaa dewal hay gootal ngal waɗanɗen mo ka. Ya ibadi, o wi'i, "Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum," o wi'i, "Ma zada dhalika fi mulki shay'an." Idan dewal ngal Joomi men shar'ini ngal fop, huunde maggal on, si a jokkitii ngal haa a hewtoy ka ngal gasi ɗon, a taway ko ngal ɗaɓɓi e maa, ko ngal moƴƴin jikkuuji maa ɗin, ngal itta bonɗi ɗin, ngal watta moƴƴuɗi ɗin, ngal timmina moƴƴuɗi wooduɗi ɗin. Nelaaɗo ɓe maaki, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Idan, julde, korka, zakka, hajju, kala dewal ngal shar'inana ɗen yen rewin ngal Joomi me'en, si a janngirii ngal hakkil haa a gaynii, a taway ko ngal hooti immini ngal, ko si a waɗii ngal ɗoo, jikku ngun yo moƴƴu. Si a waɗii ngal ɗoo, jikku ngun yo labe. Si a waɗii ngal ɗoo, yo ngal ɗoo raɗo jikku kaanungu ngun. Ko ɗum tun addi ɗum. Ndaaren misaal. Zahir sonnaajo mutahajjiba. Ko honɗum jonnata neɗɗo on, oo ɗoo dolokke jon, oo ɗoo dolokke buumiiɗo? Zahir makko on, ko firtata nde tawnoo o wakkilike buumude. Ko buy e sonnaaɓe waawaali buumude. Zahir on hollay awa o wakkilike kadi buumugol e jikkuuji ɗi buy waawaali buumude. Ka, taw si ko ɗum ɗoo woni alhaali buy e maɓɓe? Na? Na ɗum woni alhaali buy. Buy hino wakkili, bi maanaa buy buumugol ɓanndu ndun e sonnaaɓe buy, hino welani ɗum fii ɓuri ittugol ɓanndu ndun buuma jikkuuji bonɗi ɗin. Bi maanaa wirtugol ɓanndu ndun no sattani buy e maɓɓe. E dii wirtugol jikkuuji bonɗi ɗin. Buumugol ɓanndu ndun no welani buy e maɓɓe fii e dii buumugol jikkuuji bonɗi ɗin. Asli on non, kala buumiiɗo, hara fuy e makko yi'ataa ko so feƴƴi, alhaali makko ko wi'ata, oo ɗoo no buumorii nii, ko nii o buumiri kala ayiibe makko. Oo on wondataa hayya makko ko mettata ma. Alhaali makko ko ɗum firtata. Si on wondii non, ndaaroyaa tawaa si ko ɗum maa si wanaa ɗum. Si gorko on kadi yaafike waare mum, asli yimɓe ɓen ko ɓuri yiɗde ko fembugol cuɗoo. O raɓɓinɗinnii conci ɓurɓe ɗuuɗde ɓen ko yiɗi ko daasugol ɗi. O sertii e yimɓe ɓe tawata ɓen ɓe yiɗi fijundaaru. O serindike o ɗettii laawol ngol tawata fijoowo wa'ataa nii. Haray oo ɗoo alhaali makko kadi mo yi'ii mo tun ko jonnata moodi oo ɗoo. Kala ko wiyetee sama kala e anngal soobee, oo no potti ɗum, oo no waynondiri e ɗum. Ɓayri no gasa sattataa haa satta, fottaa e mo waare raɓɓinɗinɗo, tuuba muuɗum waɗi kaftaane ka suwaare. Ka, hara ko ɗum o yaarata. Ka, na? No weli fottude e mum to? Jooni non, si tawii neɗɗo on, ɗum ɗon haɗay mo ɗum, o yaarataa nii no wa'i nii sinima. Ka, o yaarataa nii suwaare. O yaarataa nii ndaaro, karamoko sirri. O ɗettirtaa ndii ɗoo mbaadi, o haɓɓoo talkuru. O ɗettirtaa ndii ɗoo mbaadi, o gollitira nasi. Bi maanaa ɗii ɗoo ko mbaadi makko ndin ɗoo woni hollude ɗii ɗoo fow, himo ñiddini fii majji. Ndaaraa non tawaa onsay nde o ñiddini ɗii ɗoo fow, himo suusi ɓurɗi ɗii mawnude. Andi ɗo haray hadafu on. Ko diina wi'aaka yo ɗaɓɓe kan, woni heɓaaki. Nelaaɗo nde ɓe maakuno, "Fadfar bi dhati din," gorko on e sonnaajo no fota ter e ɗum ɗo. Kala e mo faalaaɗo desal, yo ƴaɓɓu don diina. Ŋari, e darnde, e dambe, e jawdi, hitta e dewgal haa. Ɗum ko ko naɓorte e dewgal. Ko waɗi ɗum ɗo fof no mari happu si ngurdam woodi haa ka kontata goɗɗum. Neɗɗo ko mari wo, ko mari ŋari. So wuuri duuɓi 60, sa darti mo, taway ɗum heddaaki fayda. Ka. Neɗɗo ko mari jawdi wo, ko mari jawdi. Si yiite luttitimo, o aro e tawa alaa ko heddori. Ka. Si ko diina kan non, o yaaday e mum. Ko ɗum si Imam Ahmad, rahimahullahu ta'ala, no jeyaa ko egga e maɓɓe, eggi ɗum Imamu Zahabi fi Tarikhil Islam. Ɓe maaki, Imam Ahmad meeɗi yaltude yahugol ƴamugol. Ɓe yehi ka gando laaɓuɗo reedu, gando nunɗuɗo. Imam Ahmad ɓe maaki, "Min dey ko jombugol mi ari ƴamugol ka mo'on. Gooto e jiwɓe moɗon ɓe." Karamokojo jon jiwɓe ɓen wi, mawɗo jiwɓe ɓen wi, "Miɗo mari ɗo ɗiɗo fewndiɓe. Mi wowlante kadi ko woni e maɓɓe kon. Si a yehoyi ko ɗum tawoyta. A yi'oyta e maɓɓe ko humpaɗa ko waɗi lam ɓurma ɓe andude. Gila jibini ko mi wondi e mum." Wo awa. Wo o ɗo, a yi ŋari ala. Ko mo yitere wotere ko ɗokko. Ko wotere o yirata ndiya ko bonde. Kono tamaw an on ka diina e ka jikku e ka needi, mi jibinaali wa o ɗo mo mi andi. O ɗo, ɗa renti ŋari no woodi no timmi. Kono ɓe mi jibini ɓen fof ko mi ɓuri hutaade hakkille mum e needi mum ko o. Ɓuranɗo ma e maɓɓe o ɗettu mi resinte mo. En meeɗi yiide sifa ngal laaɓal reedu, ayyuhal ikhwa. Na? En faamaali yewtere nde? Karamo ko jom wi'i, "Miɗo jogii ɗo ɗiɗo fewndiiɓe, ko min jibini ɓe lan anndi ɓe." Fulɓe Fuuta ɓen wo ko bingawal anndi ko acce nder wureere. Sa landike ngal, ngal wolante ko laaɓi poy. Jungo no anndi ko woni e nder wureere? Hingo naata nder ton. Jungo si landama ko woni e nder wureere, ngo wolay fenande. Bingawal ngal non. Ko waɗi ngal naata ngal humpito ngal yalta ngal wowla. O wi'i ɓee ɗo ɗiɗo ko min jibini ɓe. O ɗo, ɗa renti ŋari ala. Ko ni o tagira. Ɗa renti ko ɗokko ko yitere wotere o mari. Kono ɓe mi jibini ɓen fuu, ko o ɗo mi ɓuri marde tamaw e sellugol diina mum e hisugol haqqille mum ka wondugol e neɗɗo. O ɗo ɗa renti fo no woodi, darnde no woodi, ŋari no woodi, kono ko mi jibini kon kadi foppo kon ɓuri hutaade needi mum e haqqille mum e diina mum ko o. Yo laaɓane poy, ndaaru ɓuranɗo ma e maɓɓe o, Ahmadu mi okkete. Imam Ahmadu ɓe maaki laaɓa reedu waɗi ɗo. He? On anndi ɓe haray sifa ɓe o maayino. Ka si ɓe no heddi ɗuuɗa hannde. Ko wi'ugol tun, sa wowli ɗo no fof ɓe acci diima e mum, honno warrata? Mara. Wona ɗon defa ñaama. Ka a haw koye? O, oye. Sa wowli ɓe ɗettaali koye ɓe acci dema. Fulɓe Fuuta ɓe wo mawba ronkata ñiire mum. Mawba ronkata ñiire mum nden. Sertata kadi e mum. Ɓay ko kañum jeyi. Ɓiɗɗo ma, so yehi jamma wo o wono yasina ɗum a hettay. Sa naɓi ɗo ɓiɗɗo ma jande, so famondiraka ton ko mbo noddete arana? Ko an. So famondirale ma kama honno watta? Ko an jeyi. Imam Ahmadu ɓe maaki laaɓal reedu ngal mi weltori. Resinelam mo yitere wotere on. Laawol kisal ko laawol peewal. Ɓe jombi on ɓe yehi. Ene, ɗen wakkiloro ni kadi ka ɓeyngu jombugol ngol ene. Na? Ɓe maaki ɗa renti ŋari ala. Ɗa renti kadi ko mo yitere wotere. Kono si ko jikku e needi e hakkil hisuki, Ko oɗo mi ɓuri marde tamaw e mum e ɓe mi jibini ɓe. Imam Ahmad ɓe maaki, "Okkan on ɗon. On ɓuraninmi. Min ko haqqille ɗen e diina kan, e needi ndin ɓuraninmi ɓandu ndun e jikku e ŋariki." Imam Ahmad acci oɗa ɗon, resi oɗa yaade e mum. On anndi buy wi'ay ko jon diina men faala ustaas. Si on ka sonnaaɓe ɓe janno ton ton, jon diina alaa ton. Na jon diina faalaɗaa, koko sondu ɓaarorto geenal tun non. Ɗon anndi sondu ndu iwrataa dow abadan. Abadan sondu iwrataa dow tippo e tumbere jayru. Ndu njofiɗaa haa ɗon, ndu wattaa ɗum. Ko waɗi ndu anndi daa'iman jayru jommum no ayni. Si ndu cippike ɗon tun, hayre taway ndu ɗon, ndu wattaa ɗum. Ndu aray ndu tippo ka geenal ɓaawo to. Jon ngesa ko ñaaɗi wo kadi, koko naati ka ngesa kon o wattanta haqqille mu'um. O tertoto sondu waali jooɗindu e geenal. Ko ɗon ndu jokkata geenal ngal, ɗon ndu ɓoda ɗon, ndu ɓoda ɗon, ndu ɓoda ɗon. Ko ɗon ndu tippi, kono naa ɗon ndu ari. Ndu ɓoda ɗon, ndu ɓoda ɗon, ndu ɓoda ɗon, haa ndu naata e nder ngesa mban ley, hara ko dow o ayni. Mo habbi tippotooɗi, goɗɗi tippinoke naati. Ñaama ɗon haa haara wira yaha. Fulɓe Fuuta ɓen wo koko sondu ɓaarorto geenal fii maaro kon. Buy e sukaaɓe hannde, si wino faala sonnaajo, si wima ko jon diina faala, son yewti seeɗa taway na goonga makko. Imam Ahmad nde immi tawi ko jon diina immini ɗum. Ko on ɓe ɗetti ɓe naɓi, kaa ko hombo ɓe naɓi? Na? Hannde ko hombo e men enen ɓe sukaaɓe ƴamooɓe innete hino ɗo sonnaajo don diina? Tanƴinaaɗo haqqille mum no hisi. Tanƴinaaɗo needi mum hino wakkili. Kono darnde e ŋari, ɗum ɗon alaa ɗa renti bal ko mo yiitere wootere. Hara goɗɗo goo no takko ɗon newnaaɗo kadi jombugol mo wanaa on, timminɗo ko jiwɓe ɓen timminta kon fii yo ɓe jombe. Ŋari e darnde e ko nandi e mum, o wi'a, "Ɓayde min ko diina mi wi'no imminimmi." Resi nelan ka mo yiitere wootere ɗaa. Hombo men hewti on goonga? Woɓɓe sa wi'ino ɗo dey so jiwo tinniiɗo, machallah, wakkiliiɗo, tigiri on ɗon dey, min ko mi woni mo jannude, mi yiiraali mo wasere needi, mi yiiraali mo anngal e needi. Kono non ko ɓaleejo kis, ɓandu alaa, ŋari kadi alaa. Kono non needi dey, min miɗo hooli needi ni. O inna walleelan ɗon. Ko inna acce haa mi miijitoyo. Holli na diina woni ɗaɓɓude. Ko ɓaarorgol diina heɓa mo faala on immini mo. Ka ɗum ko on o naɓayno. Ko on ɗum acci on ɗon ɗo. Ko tawgol wonaa ɗum immini mo. Imam Ahmad ko ɗum ɗo janni en. Ɓe hollaama ɗi ɗiɗi non. Fadfar bi dhati diini on. Ɓe faami ko Nelaaɗo on maaki kon. Ɓe ɗetti on ɗon ɓe yaade e mum. Ko wano non hino jeyaa e ko tawata neɗɗo on no haani aynude suɓagol jon diina. Ɓe wi'i oɗo wi'eteeɗo Umar bun Abdul Aziz. Ɓe wi'i neene makko ko taaniraawo Umar ibn al-Khattab. Ɓe wi'i sabu on ko ñande goo Umar ibn al-Khattab yalti Madina hino yiilo, ndaara ca'e saare nden no waalori, yimɓe ɓen no fewndori alhaali mu'um. O nani e nder suudu jiwo e neene mum no lurra, no sonka, no pooɗondira. O darti, o heɗiti ko honɗum woni feƴƴude nder ɗo, ko haɓooɓe kaa ko honno. O nani debbo on hino inna ɓiɗɗo on, "Ƴettu ndiyan ɗan ɓeydanaa en ka kosan, kosan ɗan ɗuuɗaa hannde, janngo ko luumo." Jiwo on no wi'a, "Neene, Amirul Mu'minina haɗi janfagol yimɓe ɓen ka maakiti." Ɗon anndi ɗum. So en ƴetti ɗon ndiyan ɗan en watti ka kosan, hara en janfike soodooɓe ɓen. O wi'i, "Min numa ya ƴettu ndiyan ɗan wattanaa mi nder ton ɗa inna Amirul Mu'minina. Hombo numa Amirul Mu'minina yarana huna?" Kere on renti en ɗo. Jiwo on wi'i, "Ya umma, neene, si tawi Amirul Mu'minina renta en haa waɗuɗen ɗum, kono fa inna rabbana yarana, joomi men kañum awa no renti en, ta en waɗ ɗum." Ɓe pooɗondiri haa ɓe ronki fottude, jiwo on sali waɗde ndiyan ɗan nder ton. Umar ibn al-Khattabu ɓayri nani ɗum ɗon, dawi ɗon bimbi kisan, ƴami on ɗon jiwo. Tamaw sembi, ka tamaw semba ɗo. Tamaw no sembi ɗo. Kala wuuruɗo haa sendindiri joomi men e tagoore makko nden, hara o woni neɗɗo. Si a sendindiri, kaari no renti, ɗa, kaari ko ɗo tun renti, kono joomi men no renti fow, hara o woni neɗɗo. Darɗe bani Adama ko ko dotta. Darɗe bani Adama ɗen kañum hino woodi ko wonata tumbondirta si yi'a. Joomi men yi'ugol mo ngol landaaki huunde. Darɗe bani Adama ɗen no woodi haa ka ɗe haaɗata. Wano haqqille makko ɗen woodiri haa ka haaɗata. Si bulldozer waalike ɗo jooni hoosani en ɗo haa Dakar, a waawataa daraade ɗo yi'a Kermasaar. Ka, hara fuy alaa hakkunde ɗo ko haɗata ma yiide station o Kermasaar. A darataako ɗo yi'a mo. Fii a yi'aali mo, holli ɓe ittorii mo ɗon. Himo ɗon, kono gite ma ɗen okkaaka doole yi'ugol haa ton. Gite ma ɗen kadi ko albasaru wa daw'u tumbondirta si yi'a. Ko yi'ata wo ko yi'ata. Si niɓɓiti, ko honɗum yi'ugol ngol nafata? Si jalbeendi alaa. A yi'ay. Si naange ngen hentaaki, jemminii lampu huɓɓa, ko selluɗaa gite wo, ko honɗum yi'ata ɗon? Jooni non, bani Adama yi'ugol mum ngon, kañum ɗiɗo ɗiɗi no jokki ɗum. Awa oo ɗoo ko nokkeeli goo tun yi'ata, nokkeeli goo yi'ata. Amma joomi men kañum, hay huunde wirnanaaki mo. Ɓe wi'i joomi men tabaraka wa taala himo fawqa sab'i samawatin ala arshihi. O wi'i kaakol tettataako ka dow leydi ɗo e salndu mu'um, yana ka leydi, si wanaa joomi men no renti ngol. Kammuuli jeɗɗi no hakkunde men e makko. Si naa himo renti ngol, fewndo ngol ɗayɗi, haa ngol faalaa helude, no ngol heliri, no ngol unori, nde ngol waali ngol hicci ka ngol ajji, ko njaareendi jelu gabbe jelu rondii ngol ka ngol waali ɗon. Oo ɗoo, si neɗɗo naati e nder suudu ɗanni ni lampu eɓɓii mo suuɗaade, haray o anndaa mo woni. Ka aɗa waawi suuɗaade oo ɗoo. Aynunooɗo ma e nder reedu neene maaɗa ka lampu naatataa. Jokku ma ɗon haa wonɗaa neɗɗo yaltuɗaa ka jalbi ɗoo. Hiɗa mari ka niɓɓiti ɓuri nder ndun reedu. Rentunooɗo ma ɗon on ɗa mari ka suuɗoɗaa mo e dow ndii leydi ɗoo. Waawataa wonde. On ɗon jiwo kañum faami ɗum. Ko ɗum si wi'ugol worɓe ɓen no ɓuri rewɓe ɓen. Ka jins, wanaa ka naw'u fow. Rewɓe goo no ton kañum ɓuri moƴƴude worɓe goo. Bus. Hay sonnaaɓe e moodiɓɓe mum tumbondira e ɗo suudu. Tawa ko gorko, sonnaajo on place ka gorko on wonaynoo ɗon. Gorko on ko kañum place ka debbo on haannoo wonde ɗon, hara no jokkaa ɗon. Ka, si debbo wonii e galle, tawi ko kanko wowlata, ko kanko wurtata, ko kanko ne'ata, ko kanko ñaaɗata, ko kanko waɗata kala fii yo ɓiɓɓe ɓen moƴƴu, haray ko dawru hombo ɗetti ɗo? Si tawi non ko gorko on jogotoo, terto ɓe, accitu ɓe, ko fayɓe ni, waɗu ni, accitu ɓe, yo ɓe ɓorno haa ɓe ñanɗa. Haray ɗo kadi ko dawru hombo ɗetti ɗo oo ɗo gorko? Ɓe wi, "Walaw kanatin nisa'u kaman dhakarna la fuddilatin nisa'u ala rijal." Si rewɓe ɓen fof wa'ino wa oo ɗo jiwo, hara no rewɓe no ɓuri worɓe ɓen. Si fof wa'ino ni. On saa'i Umar ibn al-Khattab dawi bimbi law, wi Asim, ɓiɗɗo makko. Asim wi, "Naam." O wi, "Miɗo faala ma jombande. Ɗa yiɗi?" O wi, "Hii." O wi, "Miɗo yiɗi o kadi ko mi faala ma jombande. Mo hawran ma?" O wi, "Hombo o wowli?" O wi, "Hii." O wi, "Ko heddi kon gasi mi waɗay. On ɗo mi yiɗaa o fuuto ɓeynguure an nden." Wi'oowo, "In kana amirul mu'minina la yarana, fallahu rabbuna yarana." Jogiiɗo nde ɗo finde, si naati e ɓeynguure, haray barki naati ɗon. Mi yiɗaa ɗum fuuto ɓeynguure an nden, min mi jombataa, kono mi yiɗaa yalta ka suudu an. Fala addoyde on wona nder ga. Wallitolan ɗettaamo. On anndi Umar heɓi ɗo piiji ɗiɗi. Umar jombanii ɗo Asim ɓiɗɗo makko on, tawi o faalaaka jombude. Umar darike seerini ɓiɗɗo makko on Ibnu Umar mo o jombi haa o addi ka suudu makko. Li anna Umar kana mulhaman. Ko okkanooɗo faamu e feere luggunde. Bal woodayno ko yanata hakkunde julɓe ɓen fof, Nelaaɗo wontiraɗa, o wi'a Nelaaɗo ɗon on, min si tawi na joomi men wi'iri ko non, miɗo yiiri ko ni ɓuriri. Joomi men wi'a tawte Umar. On yi'i Asim ɗo, ɓay tun o yi'i ɗa moƴƴere nden, o dogi o ari o ni wallan ɗum ɗon naata ka galle ka. Na min jombata, jomban en mo. O wi mi jaɓi. Ɗo kan no serti pay ko wi'e, "Baabe, min de mi faala ko jom, accu walliton on." Baabe ngo, o wayi min de ɗo. Taw fawan jommugol fewndo ɗo, siññino ɗon, kaanintinno ɗon, haa moƴƴere nden laawo yaha. No waɗa ka waɗata. Asim jaɓi. Umar ibn al-Khattab yehi jomboy on jiwo. Addani ɓiɗɗo mum o wi jogo o. Mi haɗanima ɗon no, jogano lan o. Ndaare konngol gootol, no teddini bani Adama fiw. Gootol tun ka. Ka o miijata Umar no ɗon. Si Umar renta e joomen, no renti en neene. No yoni teddungal. Umar addi mo wi jogano lan o. Teddinanan o, wondanan e o. A nani? Mi wolantama non ko feƴƴi ɗon. Oya kadi ɓay ko ibnun barrun bi walidayhi, o jogiti. Ko on ɗon jiwo jibini, jiwo wonɗo neene Umar bun Abdul Aziz o. On ɗon jiwo woni pati Umar bun Abdul Aziz ka neene. Arayna. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbi. Walladhi khabutha non la yakhruju illa nakida. Ko wano non Umar ibn al-Khattab. O meeɗi arde o tawi Ibnu Umar no jombi ɓiɗɗo, bi maana sonnaajo addi ka makko. Ibnu Umar ari wi, "Baaba en?" Ɓe wi, "Naam." O wi, "Mi jombi jiwo." O, "Honto jombuɗa o?" O ko nokkel kaari. Wa may mi hiwro mo. Ndaari ɓe hewti Umar ibn al-Khattab, hiwri jiwo on, ndaari mo, ndaari mo, ndaari mo, ndaari mo. Ha! O yaltowi arga Ibnu Umar, o ari. O wi, "Ko mi faala ko ya seeru o, mi yiɗa o ka galle ɗo fes. Accu ɗum." Ibnu Umar wi, "Eh! Baaben ole no welanmi, ko fii himo welanmi tun mi jombiri mo. Wo wi ma mi seeru mo." Umar non wona fijirteeɗo. Hay ka yaasi na fi hakkunde makko e ɓiɗɗo makko. Ko wi mi seeru. Ko awa. Baaben o no welanmi dey. Huccitoye. O acci mo ka ɓe wiyata ɗon baaben o no welanmi. Ibnu Umar wi'i, "Ɗoftagol baaben an no waɗɗi lan de. Kono taw hay si ɗo, ɓay na kamɓe wondata e o. Acci mi yaha mi landoyo ɗum Nelaaɗo." Ibnu Umar ara tawi Nelaaɗo, wi, "Nelaaɗo," Nelaaɗo ɓe maaki, "Naam." "Wo min e baaben an woodi ko feƴƴi hakkunde amen, mi yeeto on." Nelaaɗo ɓe maaki, "A ko honɗum?" "Wo mi yehi mi ndaaroyi jiwo hawranɗo lan, weluɗo lan. Mi ƴami mo, mi okkaama mo, mi jombi, mi addi, mi holli mo baaben an, ɓe ndaari mo haa ɓe gayni, ɓe wi lan ko yo mi accitu mo, yo mi seeru mo, ɓe yiɗa mi wonda e makko. Min non on no welanmi, Nelaaɗo. No waɗɗi lan ɗoftagol baaben an e ɗum." Ɓe maaki, "Ko ɗum haɗata ma seera mo?" Umar ibn al-Khattab, baaba ma wi seeru, seeru. Ibnu Umar yehi seeri mo. On yii ɗo Umar ɗaɓɓoyi goɗɗo ko aldaa e lanndagol naadi. O ari o tawi to goɗɗo yaltini mo ko aldaa e lanndagol ka. Ko hikma njano won nder ɗo. Ko waɗi kamɓe, wanaa ka gite ɗen woni cikkaade ɗon woni ko ndaarata. Ko ɓaawo ka gite ɗen cikki ɗon. On yii oto, ino mari ka qualité phare ɗiɗi, code e phare. Ka, no huɓɓinay ɗe cikko ɗa. No woodi ka fewnoto ma ɓeyda ɗe ndaara yeeso to. Ka, fayɓe ɓen non fof ko code tun jogii ka ndarɗe, ɓe alaa phare. Ko mawɗo jogii phare e code. Ndaaray ɗo, ɓanta, ndaara to, tippina, ndarta ɗo, ɓanta, ndaara to, non wowla. On ɗon no serti e ndaaruɗo ɗo tun. Mawɓe ɓen ɓe maaka e Fuuta, wo paykun ƴaway haa ka ƴeemetel. Ƴeewa ronka hawraade, mawɗo on daroo ka binndere leggal, haynoo ko o ƴawi o yi'aali kon. Kayfa haada? Ko waɗi naa ɓe gootum, naa ɓe gore, attiiɗo ma finde ɗaanaade o attoto ma finde aslan. On say, oo ɗoo jiwo woni pati Umar bun Abdul Aziz ka neene. Oo jiwo wi'unooɗo, "In kana amirul mu'minina la yarana, fallahu yarana." Ko njelo e julɓe woni alaa ngal gonɗinal hannde? Ko njelo e sonnaaɓe julɓe woni alaa ngal gonɗinal hannde? Ko njelo e sonnaaɓe julɓe tiggotoo buumoo ka tumbi, weddoo itta? Ɓe hino gonɗini, "Allahu yarana fi kulli makanin," haray. Na? Ko njelo buumotoo ka ca'e ga hoota fulawa itta? Ko njelo buumotoo ga ƴawa e oto itta? Ko njelo buumotoo ka galle yaha ka gore mum itta? O hino gonɗini, "Allahu yarani fi kulli makanin." Na? O gonɗinaa ɗum. Ko ngal ɗoo gonɗinal waɗi neɗɗo on neɗɗo. Ko yo senndindir ko tagaa kon e ko tagi kon. Taguɗo on e tagaaɓe mo senndindira ɗum. Neɗɗo on ko seeɗa yi'ata, ko haa nokku o yi'ata, kono Joomi men no renti fow. Si neɗɗo on anndii ɗum, o fowtoto. Oo ɗoo jiwo wonnoo ɓeyngu Aasim. Ko on ɗon jiwo jibini neene Umar bun Abdul Aziz. En faami Umar bun Abdul Aziz ko jeyaa ɗum e taaniraaɓe Umar ibn al-Khattab. Ko tinnaare e haynaare moƴƴere makko dogi, Joomi men arkisi mo ɗum. Haray idan, hino jeyaa e ko sonnaajo moƴƴo suɓirtee ɓaawo suɓagol diina kan, al ikhtiyaaru ala asasil asli wa sharaf. Ndaarugol mo resata on, ndaara tawa iwdi ndin no moƴƴi. On yi'ii awdi, si awdi moƴƴaali, setto bi maana dabbunde weloyta. Na? Fulɓe Fuuta ɓen wi'i, sankooɓe ɓen foppu no yiɗi ndiyam, sinaa sa'uɗo haa gayni sanki, on tun woni yelaaki ndiyam. Ka. Si ndiyam saaƴii tawi ko sanka, ko sa'aa, ko honto ɗum fokkiti? Na? On no yeli yo ndiyam ar tawa ɗum ɗoo ɗoo. Mo sankii non ko wuuri. Ko honɗum o yeli ɓuri ndiyam? Si ndiyam arii tawi ɗum ɗon, dabbunde moƴƴiroyay mo. Idan, ɓeynguureeji ɗin, neɗɗo on o ndaarataa neɗɗo on tun. O ndaaray iwdi ndin, o ndaaray leñol ngol, o ndaaray diina iwdi ndin. Ɗoo kadi mawɓe men buy no marnoo faamu woɗɗungo e ɗum ɓuri en. Ko ɗum si no ɗuuɗunoo e maɓɓe wi'ooɓe, ka faalaɗaa ɗon mi yiɗaa jommbaa ɗon. Min ko nokkel kaari mi faalaa yaa jommbu, hara wanaa jiwo on ɓe woni ndaarde ko iwdi makko ndin. Ɗum no mari asar njano. Ka, no mari asar. Ko waɗi jogitoɗen qaa'ida gooto hannde, hara en yeggitaali mo. Ɓe wi'i si neɗɗo suɓindinaama piiji ɗiɗi, tawi maa o ɗetta gootum, hara o waawataa ronkude ɗettude gootum, haray haqqille makko ɗen so o gollitirii ɗe, o annday ko honɗum o ɗettata. Si neɗɗo suɓindinnaama sonnaajo moƴƴo, jon esiraaɓe bonɓe, e debbo bonɗo, esiraaɓe moƴƴuɓe, si tawii maa o ɗetta ɗo goɗɗo waawataa accitude fow, ko hombo haani jaɓude ɗo jombude? En faami lanndal ngal ka en faamaali? Oo ɗoo sonnaajo no moƴƴi, famille on fappo ko kanko tun woni moƴƴuɗo ton. E oo ɗoo sonnaajo, tigiri tamaw semmbaay o, kono non mawɓe ɓen ko masha Allah, ko Allahu akbar, ko haawa ɗon, neɗɗo jibinay tun ko yiɗaa. Kono, min dey, ɗon min iwdi ndin no yonimmi. Ɗoo si tawii ko maa tun o ɗetta gooto e ɓee ɗoo ɗiɗo, o ɗettay moƴƴuɗo on ɗaa kañun tigiri, kaa o ɗettay bonɗo on ɗaa, o tambitoroo moƴƴuɓe ka o iwi ɗon. Honɗun o ɗettata? Ɗun ɓuri hisude. Debbo moƴƴo, kañun tun, e mawɓe moƴƴuɓe, debbo ɓoyliiɗo, ɗettu ɓoyliiɗo on, mawɓe ɓen wallito ma, on fooloyay. So yaltaali juuɗe, on fooloyay onon ɗiɗo. Si a ɗettii moƴƴo kañun tun fow, si on piyondirii, o hewtoyii ton, honno hettirta? Honno moƴƴitirta? Na? Ɓayri le dewgal hey, ko weli wo ko weli. Hingal habbi accu welata lan nani, andi mi ronkanima. Ngal habbi ɗum. Ka, ko weli wo no nyande ko habbo ɗum, ɗum aroyay. E, mi ronki goy, andi anda canede. Ɗum no wawi arde e dewgal. Ka arata. Si tawi noon ɗum waɗi tunni, mi wata tampina. A hoccano lan ka lawol, natti lan ka amen. A ɗettu mahi. O ɗetta yon ha hewtoyo. An ko needi faalaɗa, ne'ugol mo ndaara so tawi o accay. So on hewti yo jooɗike. Mawɓe inni jooni, seene taw meɗen maapi seeɗa, en humpondiroye. A hooti. Ɓe noddaali. A heɗike, a heɗike, a heɗike, a heɗike. Ɓe noddaali. A noddoyi, ɓe inni, ko mi yahanno ka ko no ngartiri. A wi ko min a ɓenni mi yiɗa sonja nani. Ta sonjande. Yo, sa jogata ko, hewti kamo. Ɗo ko faalɗa ko marsay. O hari ko fi o moƴƴa ha haɗi haɓo, waddi o. Na? Ko neɗɗan kagal ngal wa'i non. Ko ɗum ɗiɗo ɗiɗi sa suɓindinama ɗi tun. Sonnaajo ɓoyliiɗo. Waliyu mawɗo, moƴƴo, wallitotooɗo, annduɗo ko waɗete, hino weli jogaade ɓuri sonnaajo moƴƴuɗo kañum tigiri mo alaa iwdi moƴƴiri. Na gootum. Ɗa, hay si tawi ñande wo o lurray, ñande wo o porgitay, ñande wo o porgitay, kono si tawi ko yo hewtu tun o arta, ko yo artu tun o hewta, ko ɗo jindo ton haa o tawa ko ma tun o wona nokku goo, o sakkito e wonde no gasa kama. Kono si tawi ko kanko tun mo iwdi ndi moƴƴa, haray garanti ala. Si iwdi ndin no moƴƴi, ndi wallitike tawi hindi yiɗan ma, a sakkitoray. Ɗum ko ko jangete e desal. Wona tiggare nden tun ndarata dasotonde nden. Na nden, ko honto o jeeya? Ko homɓe woni mawɓe o? No woodi mo tawata si innama ko kaari woni mawɗo o, a wattoray ɗon si o feewali haray na welsi ndaare ɓe. Kono no woodi wi'eteeɗo kaari woni ko ɓiɗɗo kaari en, wi'e si on feewi joom men bagor mo. Mi peewal on ko bagande, joom men bagor ɗum si feewi. Sabu mawɓe o alaa peewal. Naatugol ɗo, no weli fii? Welaa fii. Hino jeyaa no suɓorta sonnaajo moƴƴo, tawgol a suɓoto iwdi ndin. Suɓora iwdi ndin ka diina, e ka teddungal, e ka faamu. Si ɗiɗo tumbondira heɓi, haray moƴƴi. Ko ɗum si tawi o wi'eteeɗo Abul Aswad Addu'ali, wallindo Qawaidu Nahwi wa Sarfi wal Balagha e zamanu Ali ibn Abi Talibin, kana min a'lamil arabiyyati bil arabiyya. Oɗo Abil Aswad Addu'ali, gando molanaɗo wonno. Ñande goo o joɗɗinno ɓiɓɓe makko ɓen fop, o ittitaali hay e gooto. O wi, "Heɗe lam moƴƴa mi wolana on." Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. O wi, "Wallahi, onon ɗo on fop mooɗon. Alaa e mooɗon mo mi boni e mum. On fop mi moƴƴike e mooɗon. Aduna wo laakara wo." Ɓe wi, "E, baabe mo woli ɗo ko ñaɗɗi. Ɗum no fanɗi? Na? Ɗum fanɗaade." Ɓe wi, "Honno ɗum woniri?" O wi, "Ɗon anndi kon to mi moƴƴori e mon aduna e laakara?" Ɓe wi, "Men annda." O wi, "Neeniraaɓe mooɗon ɓen on fop, kaka suɓaa mi suɓoyi, ko suɓaaɗo mi suɓi yonu neene ma an. Goɗɗo goo waata mo waɗande ɗum sina min. Tawgol ko kaari woni neene ma yoni ko mi tottirma haqqeeji ma ɗi. O aynataama yeeboɗa, o aynataama bona, o aynataama bonna. Mi joganaaki mo fus. Tawgol ko kaari mi suɓi yo neene ma. Si mi suɓino goɗɗo goo ko on kadi finaynoɗa tawi won neene ma. An a nani?" Juuto si miijo si juuti o wiya, "Hi, hi, ɗon o moƴƴike an." Ka, o sapporiiɓe ni ɓe fop ko sertuɓe neene. Kono ko kanko tun woni baaba maɓɓe. Gooto fof o sapporii ɗum, o sapporii neene mu'um. O wii finugol ma tawa ko kaari mi suɓi yo nu neene ma, mi moƴƴike ma, ka mi moƴƴaake ma. Wona wallahi baaben on moƴƴike am. Tawgol ko kaari woni neene a yoni. Hakkil no moƴƴi dey. Hakkil ko ko muɗire ko duufe, wana ko duufa, wana ko duufe muɗe. Kono si tawi an si a faalama ɓeyngu ko hoore nden tun yarata. Koyɗe gollata haa jomba, haray ɗa way tun wa ko, wasi bono wiccama ndiyan tew, ala hakkil, ala daragol, ala une. Haray moƴƴaali. O wi'i, "Mi moƴƴike mon aduna e laakara." Ko waɗi gooto fof e mo'on yo taw ko kaari on nene ma yonima teddungal. Ala aybiniroma nene maɗa. Si ɓiɗɗo fewtama wiyama nene ma wujjay dey. Rew jaasi. Ka, ko nene ma saake jillindiri ɗo fop. Rew teddaali. Kono si nama modi an a fewali kono wana nene ma. Aray moƴƴi e makko, ɗum ko teddungal makko non kanko. Ka, Abul Aswad Addu'ali wi ɗum. Umar bun Abdul Aziz kadi, ɓe wi ñande go, ñande o feƴƴinta. O moɓindirno ɓiɓɓe makko ɓen fop, tawi mo jogi 11, si mi fayali. O noddi ɓe fop, ñalande o feƴƴinta. Ɓay ɓe ari ɓe fof ɓe jooɗike, o wi njanɗuɓe ɓen, "Wallelam mi jooɗo," tawi o wawata immade. Ɓe immini mo o jooɗi. O wi, "Ñande Allah subhanahu wa ta'ala jarribortanmi wonugol khalifa ɓe julɓe. Hari lam marno jawdi ndi mi jeyi buy. Kono mi ɗetti fof mi watti nder ton. Fi julɓe ɓe. Hande miɗo maayde mi acca hay mbuuɗu ko wuuriro. Kono noon miɗo acciri on mo yeebata ko halfina ko. Woni joomi men." O wi ko haɗi mi himmira accangol on jawdi ko wuuriron, ko gooto e ɗiɗo tun waawoton wonde onon ɓeeɗo. Ko imma wona moƴƴo, ma wona bonɗo. Si a woni moƴƴo, joomi men ɗetti garanti fi moƴƴuɓe ɓe. "Wallahu yatawalla salihin," haray mi hulanama e gurdam maɗa. Amma si a woni bandi, a woni bonɗo, haray miɗo toro joomi men yo dandan mi faggade mi acca ko bonɗo ñaama. Ko ɗum hari mi acca non fus. Kono non yo laaɓan on. Si en daroyke ñande darngal yeeso joomi me'en, on taway mi accani on ka wuron ha maayo. Ɓe wi fi honɗum? Wo ko waɗi ala julɓe ɓen mo mi gollondiri gollal. Hara mi waɗimo ko tawata o waɗay on. On ala. He, subhanallah. Ɗo no ñandi dey. O wi ko mi gollani on, ko mi kurki mi acci kon e ka ɗo diina. Hino ɓuri si ko jawdi mi accanno. Ko waɗi julɓe ɓen wana gorko, wana debbo, wana paykun, wana njano. Ala mo mi gollondiri, min waynondiri. Sina so fotti e goto e moɗon o waɗanay ɗum kala ko wawi. Ɗum no ɓuri mi accana on. O wi wassalam. O feƴƴiɗi kiikiɗe nde ñande. Eywa. E hina accugol caisse banque, compte bancaire joni ko himmi kon. Ɗum ko fus. Sa mooɓi ɗo jawle a acci e ɗi banque ji, a acci bandi. Sa heɓi golle. A darni galleji a acci bandi. Joomi men no yedde e ɗum. Umar bun Abdul Aziz wi ko ɗum mi sali. Koye togoro wuuri ha o feƴƴini. So maayi goɗɗo hoɗitata nun sina liɓu wattiti. Na kam darnuno ɗon mi accay mo. Si ko a moƴƴo, joomi men yewti ko laaɓe Araf. "Wallahu yatawalla salihin." Kanko hefti fi kala moƴƴo. Si ko a moƴƴo mi hulanama, mo joomi men wi mi ɗetti fi mum, ko min hulitata fi on. Si neɗɗo woni bandi, "Wa kadhalika naf'alu bil mujrimina," joomi men wi'i. Mi yeƴƴitoto ko waɗatama kadi ɓaawo ɗum. O way. Haray ko ɗum ɗo woni ko mi noddiri on, mi wolani on, mi yehi. Ɓe feƴƴini nden ñande kiikiɗe. En andi suɓugol moƴƴo, wela fe. Kono si neɗɗo waɗi haqqille mum ɗen moƴƴo on, joomen ko ɗon hawrindinta mo. Kono wiɗen hande sukaaɓe ɗuuɗuɓe, e jiwɓe ɗuuɗuɓe, e sonnaaɓe ɗuuɗuɓe, wi'ooɓe ko diina woni ɗaɓɓirde dewgal, si on gollondiri a tawa e wana goonga. A fottay ɗo e sonnaaɓe, iwɓe e dewgal, hara ko jogiiɓe conci Islam buumiiɓe. So on yewti ɓe enna min ko sabu diina kan sendinmi e moodi am. Ko ɗum ɓe wikkorinmi, ko ɗum ɓe accitirinmi, ko ɗum ɓe waɗirinmi. O wowla haa yurmeɗa. Si a yurminimo, a jombimo, a naadi ka ɓeygure ma, tawa himo waani yiite, himo sunna tu. No wodi ka ala? No wodi ka ala? Ɓe wi teddungal sonnaajo, kaka dewgal makko. Teddugal makko ngal e dewle ɗen fof kaka aranal makko tun. Mi anndaa sen faami. Piiji ɗiɗi no ɗon. Sonnaajo mo duuɓi 20, duuɓi 30, duuɓi 35, duuɓi 40, no ka galle baabe mum. Haa jooni on yahaali, heɓaaki taw arɓe. Moodi, heɓaaki arɓe fi. Haa jooni hii. Ɗum ɗo yoni konngol. Yoni haala, ka yonaali. Taw si mo mari ɗo teddungal. Voilà. Si o artu non, ko on nde artuɗon? Mi ara hiwragol baabe ngan en. On ko on no moodi mon, o wayrno e ɓe jam, hii, ko on nde hoototon? Teddungal ngal ko ɗo woni. Si a yehi a porgitoy ka moodi ma, a dogi a arti, sa ukkondiri ɗon e miññiraawo ma, ma e neene ma, ma e miñan neene ma, baabe ma ko wiyata, "Hey, ta sonju ton sonjaami ɗo dey. Sa ɓuttinta to, ɓuttinana ɓeynguure an nden min." A nani? Honto teddungal ngal? Si a ukkondiri e moodi ma, a jaɓaali wonde on serti, goɗɗo goo jomboy ma porgita tun on na, "Hey, min non bunngooji ɗin e ñooro ñaara on mi ɗettata. Ko ittu ma to kon ko ɗum ittay ma ɗo. Hino ngal waali. Hino. A nani, min mi ɗettata ñooro ñaara on dey. Mi anndaa honɗum ittu ma to, ko an anndi. Ɗum kan no waaw ma ittude ɗo. Min non hingal ferta haa laaɓi, bulle alaa e maggal." Hey, ɗo jooni a anndi. Honto teddungal ngal woni? Na? Ka aranal goɗɗo no waawa ma wolande ɗum sifa ɗum. Ka ɗimmal non. Kono ɓeydori wo masibo ngon ɓeydori. Ka tammal non. Nayaɓal non. Ɗon haray hay foofuɗaa o wowlete ko mettete. Tammal, nayaɓal. Hara na wonɓe ma jombude ɓen maayu. Hara iwɗaa himo wuuri, iwɗaa ɗaa himo wuuri, arɗaa ɗo himo wuuri. Hay ndaarɗaa mo gite goo enna, "Hey, anndi a yahay an." Hara on to teddungal ma ngal woni. Teddungal sonnaajo kaka dewgal. Teddungal makko ɓurngal mawnude ngal kaka dewgal makko aranal. O alaa teddungal ka galle baabe makko. O alaa teddungal si o jombaama o artitii ka galle baabe makko ɗon. Na teddungal o heɓoyta e dewgal ɗimmal. Ton haray teddungal ngal fof ko fanni ma o porgitaali. Fanni ma himo deeƴi, no ɓutti, haray mo teddi. So wulni tun, ɓe rewtay ka o iwtiri ton. Ɓe wi'i hino jeyaa ko sendi Joomi men taguɗo on e tagoore makko nden. Tawgol no jeyaa e sifa ko bani Aadama heerori, ko tawata o waawataa sertude e mu'un sinaa hara o wakkili haa. Woni kala ko o bonna, si jokkaama haa wi'aama yo yaafo, o wi'i o yaafike, ɗum haray no surri haa o bonnitee. Si o bonnitaama tun, ko ɗum fuɗɗitortee si ɗon hewtee. En lasta en faami. Ɗum ko min sifatil bashariya. Ɓeyngu ma, si on lurrii ɗo, on gerdii ɗo haa a wi yaafo hakkunde mon, o wi yaafee ɗum ɗon, accanee lan mi anndaano ɗum mettay on. A wi wattu hakkille sifa ɗi piiji de, on yehi ɗon haa regili, on yaafike, hin yaafike, waalike ɗon. Si o porgitoyii, sa iirike, ko to fuɗɗitorta. Ɗa anndi nden ñannden kadi ko ɗum memminnoɗaa ɗo, kara ngaynirnoɗen nden ñannde. Kono on ngayniino ɗum. Hii, kono maa mi iwtira ton. A ra'aytum? Ko nii neɗɗo way kañum. Joomi men non, kala ko waɗɗaa mo, si a waɗii mo haa o wi'i o yaafike ɗum ɗon, haray ko bonnituɗaa gila ɗon woo, ko ko bonnuɗaa kon tun heddii, ko ɗum tun wowloton fii mum. Ɓee ɗiɗo ko ɓe gootum. Ɓe no woɗɗondiri buy. Haray idan, ɓe wi'i hino jeyaa e neediiji suɓugol sonnaajo ka diina, suɓugol jibinoowo. Wata gorko suɓu sonnaajo mo anndi jibintaa resa. Islaamu shar'inaa ɗum, newnaa ɗum kadi. Fii honɗum? Gorko gooto arno lanndii ɗum Nelaaɗo. O wi'i, "Nelaaɗo, mi yewtaama ɗo fii sonnaajo. Himo welammi dey, ka darnde e ka ŋari e ka tigiri mo hawranimmi. Kono non ɓe wi'ii lan wanaa jibinoowo." Nelaaɗo ɓe maakata joomum. Ko nden ñannden ɓe maakani on arɗo lanndi, ɓe maaki, "Tazawwajul wadudal waluda, fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama." Ko nden ñande ɓe maaki on hadis. Si on jombay, suɓee jibinooɓe jombon. Sonnaajo jibinoowo ko anndirtee atto o jibinde, atto o jombeede, ko iwdi makko ndin. Sabu ɗum hino mari alaaka wirasiya. Si neene jiwo anndiraaka jiidi, si ɓiɗɗo on jibinaali, haray ayibe ɗuuɗaa e makko kanko jiwo. Si debbo no anndiraa jiidi, so jibinii mo jibintaa, haray ayibe on ko e mo jibinaali on woni. Kono ɓiɗɗo no rona e neene mu'un anngal jiidi. Himo rona kadi e neene makko jiidi. Mi anndaa sen faami. Karamokooɓe ɓen non ɓe wi'i piiji ɗiɗi no ɗon. Si a anndii sonnaajo on wanaa jibinoowo, taa resu mo. Si a resii mo a anndaa wanaa jibinoowo, wata accitu mo fii o jibintaa. Mi anndaa sen faami. Ɗiɗi no ɗon. Mi accitete. Fii honɗun? Ɓay a jibinaali. No armi. Fii honɗun? Fii honɗun accitantaa mo? Qaddara Allahu wa ma sha'a fa'ala. Muñño jogoɗaa mo. Ɗuuɗii jogaaɓe wi'a jibintaa, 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 jibinoyi. Ka alaa waɗde. No waɗa. Bi maanaa wata suɓo mo jibintaa jomba. Sabu haɗa fu moolanaaɗo e desal ko ɓiɓɓe ɓen. Ka, ko ɗun si Joomi men wi'i dimo wata jombu korɗo. Ko waɗi hino e mum yeebugol jiidi. Sabu sa jombii ɗo korɗo goɗɗo, o ari, a ari ka makko, o okkii ma korɗo makko on. A yehii, a wondii e muuɗum, jibinanii ma. Kala ko on korɗo jibinan ma, ko pullo makko on jeyi ɓiɓɓe ɓen. Ɗo haray ko jibina hawka. A alaa ɓiɓɓe an. Ɓiɓɓe ɓen, ko pullo korɗo on jeyi ko jibini kon. Kono non bontaa ko an woni moodi makko. Honto barki ndi ngal desal ɗo? Fotta e mo annduɗaa ko toɓɓere an ni, ko min ko ɗum an ɗum iwi, kono na ɓiɗɗo an ni. Suusataa noddude ɗum nela, suusataa wolande ɗum si memminaama, na ɓiɗɗo ma ni de. Ɗo no muusi dey. Ka, Joomi men wi'i si hewtanaali on nokku goo taw waɗu ɗum onon rimɓe ɓen taw jombu debbo korɗo wonɗo e pullo muuɗum, juuɗe pullo mum. Ko jibini o ko pullo makko jeyi. Jooni non si ɗum ɗo newnaaka, ko honno newniranteɗaa jombu kañum mo jibintaa few? Hara ɗa anndi, si ɗa anndi wata waɗu. Si a jombii non innde o jibinay, o arii on wondi, on arkisaaka jiidi, muñño jogoɗaa mo. A newnantaake kadi seerugol mo accita fii o jibintaa. Mi anndaa si en faami. Ko ɗum si tawii sonnaajo gooto ñande goo e moodi mum lurrii ɗum e yawtuɓe moƴƴuɓe. Debbo on, gorko on jombi jiwo on, wonde e makko haa neeɓi, haa o jibinaali. Jiwo on watti yiirude moodi mum gollondiral sertungal, hollayngal ɗum no mari ka iwri anngal jibingol ngol. E ndarɗe e sifa tasarrufaatu gollondire ɗe tawata ɗe woowaa, hara a yi'ataa ko woni sabu majje, a yi'ataa ka ɗe iwri. Hara a jooɗoto haa jiɓoɗaa, ko ɗume mi bonni? Ɓee no monanii lan tun ɓee, ko ɗume mi waɗi? Min mi anndaa. Ndaara haray ko ko mi jibinaali ko. No waɗa, sonnaaɓe no fotta e ɗum. Ka waɗata. Ñande goo non, moodi makko yalti, hino tikki, waynitaaki mo, artinaati, salminaali mo. Hino sikki no heewi, tew no waawaali jonnitude, haaɓi. Debbo on yuɓɓani mo gimol. Ɓayri ɓe fof ko ɓe Arabu, ɓe nana haala ka. O inni mo, "Ma li Abi Hamzata la ya'tina wa yadkhulu al-bayta alladhi yalina. Ghadbana alla nalida al-banina. Wallahi ma hadha bi aibin fina. Nahnu kal ardi li zari'ina. Nunbitu ma qad wudi'a fina." Allahu akbar. Gorko on naati jooɗii tun, sonnaajo on ƴetti konngol. O wi'i, "Ko honɗun heɓi Abi Hamza?" Ko non moodi makko jamma. Wo ko honɗun waɗi heɓi Abi Hamza? Jooni o alaa arde ka amen ɗoo no wownoo ardirde non. Bal o naatataa ka suudu ka mi won ɗoo, sinaa hara ko tikkuɗo. Tawi sabu on fow ko fii mi jibinaali. Wallaahi, anngal jibingol lan ngol min kadi naa ayyibe an, naa ɗum mi welaa. Menen ɓee ɗoo sonnaaɓe meɗen wayi wa leydi wonande remoowo, ko ko aawaa e amen woo fuɗa, ko Joomi men funnata. Ayyibe an on ko honɗun, gacce an ɗen ko honɗun, yaa Aba Hamza? Ko honɗun o waawi e ɗum? O wi'i, menen sonnaaɓe ɓen, men wa'aa si wanaa remuru wonande remoowo. Ko men fuɗinta, ko ko aawaa e amen kon. Fuɗinoowo ko aawaa kon ko Joomi meɗen. Ayyibe an on ko honɗun e ɗum? Min mi jibinaali, ko honɗun mi mari gacce e ɗum? Haa taƴoɗaa mi fii ɗum, e monanoɗaa mi fii ɗum, yalta a waynataako, arta a hiwrataako, hiɗa way tum wa finto ndi finto soppi goonga Fulɓe Fuuta ɓen. Ɗum ɗo helay ɓernde deeƴina wonki ka. Ɓay ɗo o nattii mo ka taguɗo on. Joomi men wi'i, kanko woni okkoowo kala mo faalaa ɓiɓɓe. Himo okka mo faalaa wo worɓe tun. Himo okka mo faalaa wo rewɓe tun. Himo jillindirana worɓe e rewɓe mo o faalaa. Himo waɗa mo faalaa kadi jibintaa haa maaya. Ko honɗum waawɗon e ɗum? Debbo on wi'i, "Ayyibe an on min mi jibinaali, gacce an ɗen ko e honɗum? Honto faljere an ɗen, honto bonnere an ɗen e ɗum?" Si debbo lanndike ɗum moodi mum, ngoy watta e hakkil. Anndi ɗo sonko waɗaali ɗo, wonaa sonnaaɓe goo haɓɓitotooɓe dado itta tikkangol habbu ma, inna hannde si o arii ɗo, min annday si tawi ko ni wondirte. Ɗum kadi ñawndataa ɗum. Yiite si huɓɓi, ko honɗum ɗaɓɓete? Si neɗɗo no soodoy essence habbike huɓɓugol yiite ngen, o wi'i, "Hannde sa huɓɓi ndu suudu tun, mi hibba essence." Huɓɓu ndaara. O moƴƴaali. Fulɓe Fuuta ɓen wo, wata wonu hibboowo si woñaama, ta jaɓu. Si woñaama, ta hibbu. No woodi non, bi maana tembe seeɓe wi'ooɓe, "Si a woñii tun mi hibbay." Kaa ɓe alaa? Na? Julɗo non waata non. Si a yi'ii o huɓɓii ma, o seytinii ma, o tikkii, ko ndiyan ɗanninta tikkere. Wonaa essence. Sa addii non essence, a sonsongike ko faalaɗaa yo ɗaano, a daroto ɗon hibba sunne an tigiri ɓay nge ɓeydoto woni. Haray idan, ɗum ɗo hino jeyaa e mum. Ɓe maaki hino jeyaa e neediiji suɓugol sonnaajo moƴƴo on, tawgol a hittinaa si ko curbaajo, maa ɗum si ko iwɗo, hittinande ma nden fof ko taw si o ko dewo, taw si o ko neɗɗo diina ni. Hada huwa al aham. Ko ɗum si tawi Jaabir bun Abdillah, o jombuno sonnaajo. Tawi ko paykun, baabe makko Abdullahi ɓayri feƴƴini, accidi mo e miññiraaɓe makko ɗuuɗukoy. Jaabir wi'i non, "Jooni si mi jombaali goɗɗo goo, neena feƴƴini, baaben am feƴƴini, ko min woni njano on. Si mi jombaali fewndo ɗo, mi heɓataa ko wallitoo mi newde koy paykoy koy baaben am acciri mi." O wi'i, "Si mi jombii kadi jiwo fewndoojo am min, haray koy men fiju menen ɗiɗo men yeeba ko'oy." Laawol kisal. Nare faamu sembo. Haray ko menen ɗiɗo aynindirta. O wi'i, "Mi jomboyay iwɗo, jibinɗo, anndi ɓiɗɗo ko muusi kon, anndi himme ɓiɗɗo, mi adda wallitoo lan newde ɓe ɓiɓɓe baaben." O yehi o jomboy iwɗo tawi ko paykun. O addi. Anndi neɗɗo no fanɗaare mo mari hakkil. Ɓayri o addi sonna makko, o yeeti Nelaaɗo. O wi'i, "Nelaaɗo, mi jombi." Ɓe maaki, "Ko iwɗo jombuɗaa kaa ko jiwo?" O wi'i, "Ko iwɗo, sertaaɗo nokku goo." Nelaaɗo ɓe maaki, "Ko a paykun, hanno jomba paykun wano ma ko ɗum fewndoduɗaa?" O wi'i, "Nelaaɗo, ko ɗum mi faalano, kono baaben am Abdullahi feƴƴini, accidi lan e miññirahoy tosokoy. Mi waawataa koy aynude si mi jombii ɗo jiwo fewroojo an, ko yo ar men aynindira, men fija, men jala, men yeeba ɓiɓɓe ɓen. Mi tawi yo mi jombu annduɗo fii ɓiɗɗo, annduɗo ɓiɗɗo ko muusi kon e ko weli kon, meeɗuɗo jibinde. Mi adda o wallitoo lan, mine akoy ko ɗum tun mi jombiri iwɗo." Nelaaɗo ɓe maaki, "Feere maa nden no labaa non. Fa zaaka huwa ya Jaabir." En mba heɓi feere labaande honno? On anndi ko ɓuri himmude kon, ko jikku neɗɗo on e diina makko kan. Ɗum ɗo, ɗii ɗo piiji nay hino jeyaa e ko firti neɗɗo on ko suɓoto asaasu on ko fadfar bi zaati diin. Neɗɗo on so heɓii diina kan, o annda o wonii fawaaɗo. Neɗɗo so wonii neeminaaɗo, o wonii fawaaɗo. Si gorko jombi, o annda o heɓii neema. Si sonnaajo jombaama, o annda o heɓii neema. Si o aynii o neema, neema on duumoo ɓeydoo. Si o yeebii, o jalkitii, o aynaali ɗum, yaha acca mo. Ko ɗum woni sabu cerge ɗuuɗuɗe. Ko worɓe ɓen ronkay faamude himme desal ngal. Rewɓe ɓen watta hittinde fii desal ngal. Si debbo hittinii fii jawdi moodi mum ɓuri moodi mum jon jawdi ndin, honno ɓe wondirta? Na? Ɓe waawi wondude? Ɓe waawataa wondude. Si tawii ko aynanɗaa mo, ko hulɗaa wata bonan mo, ko jawdi makko ndin, kanko jon jawdi ndin, a alaa haaju e makko. A yahay jooni accaa ndi ɗon, ɓay o ko o jonnataa ma naɓora, no gasa hay fuu so jontaama. Haray ɗum ɗon wanaa ko labaa. Haray non ndii ɗoo, oo ɗoo neema, Ko reenirten o, ko ndaarugol yawtuɓe moƴƴuɓe ɓen. Si en darti woodi neeminaaɓe neemaaji ɗuuɗuɗi. Tawi an ni'matu taqtadi at taklif. Wa tashrifu yaqtadi at taklif. Jaɓuɓe aynude ko fawaa kon fof e dow neema on, ɓe yultoyi. Ɓe jaɓaali aynude ɓen fop heɓaaki yultuɗo. Si en darti ɓeyngu annabi Nuh, en darti ɓeyngu annabi Lut, en darti ɓiɗɗo annabi Lutu on, e ɓiɗɗo annabi Nuhu on, en taway neema ɓura. Sonnaajo fina tawa ko annabaajo nelaaɗo woni moodi mu'un kaka suudu on o woni. Sonnaajo mara teddungal ka annaɗo ɓuri ɗum. Naa ka suudu annabankaaku ka nelaangu ɓe wuuri ɗon haa ɓe naato e jahannama ñande darngal. An anndi ɓe heɓii tashrifu ka. Kono taw si ɓe jaɓii gollitirde taklifu on. Ɓe teddinaali neema on. Finugol ma tawa baaba en ma ko annabaajo nelaaɗo. Alaa teddungal ɓuri ɗum. Kono ɓayri paykun kun aynaali neema on. Honto o sakkitori? Wa hala baynahuma al mawju fa kana min al mughraqin. Ka, si en darti sonnaaɓe nelaaɗo ɓen, nde ɓe fini tawi ko nelaaɗo woni moodi maɓɓe hannde, tawno alaa ko ɓe ayni sinaaɓe maayo ngal dewgal. Lurruɗo e maɓɓe nelaaɗo ko dogata ara wi'a nelaaɗo, kala ko mi bonni, yaafa nelan jogitoɗon mi. Ko mi yeli kon fof ko tawgol ko mi ɓeyngu mon aduna, ñande darngal si immaama mi jeeye rewɓe mon ɓen ka aljanna. Ko mi bonni o yaafa nelan. Yeete lan mi acci. Anndi ɓee ɗoo ɓe anndi tashrifu on, yaqtadi at taklifu, ɓe ayni taklifu on. Ko ɗum si ñande ɓe arno ɓe wi nelaaɗo, "Jonne men, jonne men, jonne men, jonne men." Nelaaɗo ɓe maaki, "Mi alaa ko mi jonna on. Alaa. Alaa." Ko nden ñande ɓe yalti, ɓe dawi bimbi, ɓe yaltiri ka juulirde, ɓe ari ka yumma men Aisha. Ɓe wi, "Aisha, ko ñaamete walti ɗo?" O wi, "Alaa, hiiraan." Yumma men Ummi Salama. Ɓe naati cuuɗi 11 ɓe ɗaɓɓa ko ɓe ittira kooƴe. Ka ɓe hewto ɓe na walaano sakko walta. Nelaaɗo ɓe maaki, "Awa, inni idan sa'im." Awa hannde ami hoore. Cuuɗi 11. Ɓaawo ɗum ɗon non ɓe ari ɓe wi, "Nelaaɗo, jonne men, jonne men, jonne men." Nelaaɗo ɓe maaki, "Hey, kala e mon mo waawata wondirde an no mi fewndori ni. Min aduna o wona haaju an ko waɗi mi iway ɗo woni mi alaa haaju ɗo. Hara yo wowlanin mi jonnita mo, mi ɓuttinana mo, o ɓuttinana mi. Kala e mon jogiiɗo feere yo addu." Ko ɓe attino weeɓitande nden feere ko yumma men Aisha. Jooni ko mi faala, baasal ngal mi wondi ngal e miskinankaaku ngun e anngal ñaametee on e anngal e anngal e anngal. So on waawataa muññaade ɗum, wowlanee lan an ta, an mi attorii ma, wowlanin mi jonnite. Fa ta'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Yumma men Aisha fuɗɗi wolde tun, Nelaaɗo ɓe maaki, "Ta hawju de, faamu ko mi wowlan ma ko moƴƴa, ko ko laaɓi poy. No mi wa'i ni, no mi fewndori ni, ɗa waawi wondiren ni? Hii. Ka ni on hawranaa ma waawira ni, wowlanaa mi, mi newnan hewtitoyaa ka baabe ma mi jonnite." O wi, "Accee non mi jaabo." Ɓe wi, "Ta jaabo ɗo. Haa yaha landoyɗaa baabe ma e neene ma. Ko mi wowlan ma ɗo kon ɓe jonne feere. Fawa ɗon non ko wowlataa kon." O wi, "Nelaaɗo, hato jinna. Hato jinna yawgol ka baabe ngam ma lando nenan ɗum." Ɓe wi, "Hato jinna?" O wi, "Hii." O wi, "Bal ko honɗum mi diisinanto nenan e baabe ngam fii wonnugol e mon? Min mi alaa ka mi wona ɓuri kamo on. Ɓaawo hannde alaa ko mi lannditoto on. So on jonni lan awa, so on jonnaa lan gasii. Mi diisinoyo nenan e baabe ngam fii wonugol ka Nelaaɗo. Ɗum hato jinna, mi yahata, mi watta ɗum. Gasii nen, ɗum gasii en gayni ɗi." Nelaaɗo ɓe maaki gasii. Ɓe 11 non, kala mo Nelaaɗo yehi, lanndi kañum tun hara tumbindiraali ɓe, gooto fof ko ko ara non jaabi kon jaabi ɓe halda. Na nokku ngoo tun ɓe tumbindiri ɓe de. Kono ɓee ɗoo ɓe anndi anna tashrifa yaqtadi at-taklif. Ɓe waawataa heɓude neemaaji ɗin fow aduna ɗoo was tawi aljanna alaa. Ɓe waawataa heɓude ɗoo neema ɓurɗo mawnude ka dow leydi ɗoo, tawgol ko ɓe ɓeyngu ashraful khalqi, ashraful anbiya'i wal mursalin, tawata kadi ñaametee mankataa, njaram mankataa, koltu mankataa, cellal mankataa, haray ko ɗum aljanna habbi. Laa, si on hendike ɗum ɗaa, ko maa ittane ɗon ɗum ɗaa, heɓon ka jogitoron ɗum ɗaa. Ɓe woni lebbi tati, Cuuɗi Nelaaɗo 11 heɓaali ko defee yiite huɓɓee ñaamee. Eyi, lebbi 3. Yumma men Aysa ɓe maaki, ndu fuɗirayno ga, ndu mutira ga. Ndu fuɗira ga, ndu mutira ga laabi tati. Suudu Nelaaɗo yiite suuraali ton, huɓɓi, defi, tippini ko defa. Urwatu bun Zubayr wi, "Yaay, ko honɗum wonnoɗon ñaamude?" Ɓe maaki, "Cuuɗi ɗin fof ko men ñaamayno bimbi e kiikiɗe, jamma e ñalorma, ko tamarooje loppiiɗe ɗen men hoynata, men ñaam ƴakka yooruɗe ɗen, men yara ndiyan hoynaaɗan ɗan." Jooni ɓe waawataa timminde, ɓe waawataa tawde moodi maɓɓe ko ashraful anbiya'i wal mursalin, neema ɓuraa ɗum ka aduna ɗo, tawata neemaaji aduna ɗin kadi ko maaɗi timma. Ko heddii kon ko aljanna ɓe habboytoo, ɓe muññitoroo o neema ɗa ɗum ɗa. Ka neen joom min waataano ɓe jonnude hara fof no timmi. Jooni noon ko ɗon faalaɗen faamude. Kala waɗanaaɗo neema, yo faamu haray himo fawaa ko jarriboree fii aynugol o neema. So welsinike tun, si ɓe wi'uno ɗon tun, min dey si mi ñaamataa haray mi waawataa wonde. Na ɓe yahayno? Haray no moƴƴi? Si wi'ino, "A, hey, saaku wiidi darataako dey," ko goonga. Haray no moƴƴi? A, goɗɗo dey waawataa wonde ka ñaamataa, ko goonga. Kono so o yaarii fii ɗum, haray moƴƴi? Wonugol o ñaamaali aduna ɗo haa o maaya, o naatoya aljanna, o weelete abadan. Ñaamugol ɗo ko tawata, so a ñaami bimbi a hibboyay kiikiiɗe. So a ñaami ñalorma a hibboyay kiikiiɗe. So a ñaami kiikiiɗe a hibboyay bimbi. So a hibbaali ɗum a ɗaɓɓoyay wallooma no ɗum hibbiree. Ko ɗum woni haaju ɗum. Si reedu ma yoori ɗo, on to yahata? Ko ɗum nawu ma to? Na ɓe walle ɗum yaha? Si ndu dogii ndu darnaali hay huunde, honto fokkituɗaa? Hey. Ɗum ɗo si tawii bonnaniima laakara ma on, bonnaniima diina ma kan, haray a anndaa ko fewndi. Ko ɗum si dewgal ko neema. Karamokooɓe ɓen ɓe wi'i, ko woni sabu cerge ɗen ɗuuɗi hakkunde julɓe ɓen? Ɓe jaɓaali dewgal ko neema, ɓe faamaali ɗum. Ɓe faamaali neema no woodi ko jokki, woni faweede. Kala heɓuɗo dewgal, o sonnaajo maa gorko, haray Joomi men neeminii mo, fawii mo fawande, ko o yettira mo on ɗon neema woni muññagol ko heɓotoo e on ɗon kon. Ɓe wi'i muñal gorko e sonnaajo e dewgal, muñal hakkunde maɓɓe ngal, wanaa tawgol gooto fof e maɓɓe lorrataa oya woni muñal e moƴƴere. Ko tawgol gooto fof e maɓɓe ronditanto oya lorra mun kan, ko ɗum woni muñal ngal. Mi anndaa si en faami. Ka faamaaki? Tawgol a lorrataa ɓeyngu ma, tawgol a yennataa mo, tawgol a ɗalataa mo, tawgol a piyataa mo, wanaa moƴƴere non. Ɗum ɗon, so a waɗi ɗum, ko a bonɗo. Ko haɗi waɗa ɗum, ko fii taa wonu bonɗo, naa fii ko moƴƴere. Ɗum ɗon ko harmu ɗum waɗugol. Ka tooñugol mo piya mo, tooñugol mo ɗala mo, ɗum ko honto haray moƴƴere nde woni? Ko tawgol si o faljii, o waɗiima, a accanay mo, ronditanoɗaa mo, ko ɗum ɗon woni moƴƴere nden. Mi anndaa si en faami. Ɗum ɗon, si sonnaajo on hewtii ɗon, haray o moƴƴi. Si gorko on hewtii ɗon, haray o moƴƴi. En faami ka? Haray ko ɗum ɗo woni ko karamokooɓe ɓen sappini, kayfa takhtaaru az-zawjata as-saaliha. Ko nii kadi sonnaajo on suɓorto moodi moƴƴo. Ko ɗii ɗoo piiji nayi. Ko diina kan, e enɗan ɗan, e woni asko makko ngon, diina leñol ngol e ko nandi e mu'un, e tawgol ko jibinoowo, hatonjinɗo e jiidi, hara naa taƴoowo jiidi, wanaa wujjoowo suuɗoo taƴa jiidi, ɓay rewɓe kan no woodi. Wondooɓe e moodi mum, yaa ɗettoya comprimé, maa ɗum piko, wi'a cirini jibingol, suuɗoo wona ɗon. Kono Fulɓe Fuuta ɓen ɓe wi'i janfa ko jeegoowel, janfotooɗo ko tati, janfaaɗo ko tati. Kala neɗɗo waɗɗo ngurndan mum janfagol, ñande yantoyta woo mo janfi on ɓe fotay e janfa kan. Si tawi tun o ɓuraali kanko janfiiɗo on, ɓe fotoyay. Janfa alaa nafoore. Ko waɗi gorko, si salike tottude ɓeyngu mum haqqe mum, o mari haqqe. Si debbo on salike tottude e moodi mum haqqe mum ka jiidi, haray mo mari haqqe. Si tawi non woɓɓe kan no mari wullitotooɓe ɗum, karamokooɓe ɓen wowlay ɗum, no woodi sonnaaɓe suuɗotooɓe, ɗetta compriméje fii ɗum, maa yaa ɗetta piqûreji fii ɗum, maa yara lekkeele fii ɗum, wi'a kañum ronkii jibingol, accirii nii jibingol, wona ɗon, hara joomum en no wi'i jibin, Nelaaɗo no maaki jibin, wi'ɗaa a ronkii, ko mbo wi'ɗaa a ronkii? Woɓɓe no jibi, goɓɓe no jokke gila taga, gila jombi, naadi juuɗe e koyɗe, yo heɓu gootu. Woɓɓe ino haɓɓiti jibinta hannde kadi. O yii fulɓe Fuuta ɓen wo, kala ko wiiɗa metti tiilan, no woodi dariiɗo ɗa no wiya mettina. Ko ɗum sa wonda e ɗo sonnaajo haa tawa yaata few natta. Sa hewtoy goɗɗo wiya okke lan, hara edda timmal taw, ɓen habbite seeɗa. Oya no artiri ka, ko ɗum ɗaɓɓata ɗon. Mettine lan to, min mi gaynoyey. Hay sa artiroyey, ka, e gasi. Haray ko ɗiɗo karamakoɓe won ko sappini. Nen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo ɓeydu moƴƴinde wondigal ngal, o moƴƴina jikkuuji ɗin, o ɓeyda tabintinnande en diina kan, o laɓɓinana en golleeji ɗin, o danda kala ko bonnata ɗum. Hada wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.